caggal nde joofi golle forage mabɓe ɗon e Guelode ngu lawol ars ummani ko magol suudu safrirdu woni case de santé sabu ɗum ne koye caɗele mabɓe tengtude jeyano ndun suudu safrirdu noon ngalu mum tolnima e 36 million taw ɗum daña ko e ballal ɗanniyankoɓe wuro ngo wondude e wallidiɓe mabɓe wonɓe to leydi France. Ina tawtorano pawgol hayre adande nde cukko préfet mo Boyguel Bamba médecin chef district sanitaire mo Goudiri e hilifaɓe hewɓe woɗɓe e wiide Haruna An hoorejo fedde nde ko ɗanniyankoɓe wuro ngo ndendi fedde nde wallidiɓe mabɓe to leydi France ko région Île-de-France kam e conseil départemental des Yvelines e nder 36 million mariteɗi ɗi ko ɗanniyankoɓe wuro ngo mbaɗata hen fodde million-aji 600,000 hayso tawi laamu leydi ndi waɗani hen taw juuɗe mum e wiide Dr Fallou Gueye médecin chef district sanitaire mo Goudiri kam e Ismaïla Sy adjoint sous-préfet mo Boyguel Bamba ɓe kolliti ma laamu ngu wat hen kala ko foti wadde sabu ɗum ɗo ine fayodini no feewi te ko kamɓe ponno ɗum wadde ɗum noon maɓe mbad hen gila e heblude haralleɓe wonoɓe e suudu safrirdu ndu miijo ha heeɓi peeje tawa ko nawroje golle ɗe yeeso dumunna magol suudu safrirdu ndu ko hakke lebbi tati so tawi ɗin lebbi tati timmi Guelode ekotari ɗum ma dañ to mbaɗi safaruji mumen gadani hayso tawi anniye mabɓe ko wattoyde ɗum poste santé e ko ɓoyata ɗe golle noon gonani ɓesgu wuro ngo weltare mawde en ciftinat ars firti ko association ressortissant de Guelode et environnement firti tan ko fedde ɗanniyankoɓe Guelode e ko taari ɗum